bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw meɗen Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon e duni baba adama nde kala on calminama on jurama on bismama on ñagama duwaw on ñaganama Allah moƴƴere en jetti jomiraɗo dokkuɗo en fartange artude e subaka hande o e revue des titres men e alkames hande sappo e tati lewru août hitande 2020 hande noon mi yiyani banam debbo Aissata Ndiaye mi salminimo no fewi mi jurimamo eɗen gandi ko e haajuji aduna tan wona kono noon ko salade aadi ɓuuri firtude aadi musidɓe tedduɓe e revue des titres meɗen walla revue de la presse e oɗo alkames eno gaddonen wadde hande noon puɗɗortoɗen ko jayde L'As Quotidien. L'As Quotidien e hella maɓɓe adana on jii ngal ɗo natal oɗo cafrowo turiɗo e cafroteɗo eɓe mbi que le Sénégal s'enfonce dans la zone rouge firti ko leydi meɗen Sénégal e hande o de ko yowti ko e tolno rafi coronavirus gueɗe ɗe puɗɗima hulɓinade ha ɓuuri ko hulɓinino ko ɗum ɓeydima sattude ne fewi ɓe mbi e nder ñalama goto ko temmedde ɗiɗo e jeeɗiɗo woni 200 cas contamination ko ɗum woni ko heɓa ko kono kay heɓama 115 cas communautaire ɓe gandanɗa hoorema ko temedere e sappo e joyo tawi ko raɓaɓe anda ko noon holi e dabɗo ɗumen yimɓe nayo kawri e ladial e nder tan ha joni e ñalawma goto o woni ko gandanɗa hoorema jayde L'As Quotidien arti hen ɗum noon woni hulɓinide ɓuuri hulɓinade kay sen ƴeewi banggue e ñamoɗo ɓe mbi ko ɓe ganduɗa ko personnel traitant woni safroɓe rafi covid 19 wonɓe toon to ganduɗa ko hôpital Dantec kamɓe noon ɓe goni koye hofgo juuɗe oɗo saaha ɓe goni koye grève e saaha mo ganduɗa eɓe cohla no fewi holko saabi guero ngo eɓe namdoto ko paiement de prime woni belnade ndi tottedi ko yowti e prime de risque subaka kala noɓe kuccitirata e ñawɓe ni tawi e goɗɗum ko ganduɗa ina waɗɗi hen laamu ngu te waɗani ɗum saabi kamɓe noon ɓe mbi ɓe tampi ɓe lorli wadde noon yo laamu ngu wat ko foti ko wadde walla kamɓe ne ɓe jokkota golle dow e ndeɗo jani L'As Quotidien men taw candidat uji ɗiɗi ɓeɗo sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa wiyama ko camion UCG woni ɗiɗo otoji koccoɗi korjuru e nder guuri meɗen teeru ha tengte Dakar ko camion goto de yani e mabɓe sang 7h30 ñalawma hanki wonno tawi noon ko fonnoɓe wadde bac anticipé philosophie eɗen gandi koye ñalawma alarbanki o wonno kono noon hollitama hay gote mabɓe mayani ko yettere Allah e ɓeni cafre to hôpital Idrissa Pouye gonɗo ɗo e Grand Yoff musidɓe tedduɓe udditen jayde Vox Populi hande hella maɓe adana ɓe garti koko yowti e ɓeɗo mawɓe ɓe ganduɗa jeeyi hadduɓe mumen keewi holno rafi covid 19 waɗata e ɓalli mumen holno waɗataɓe ɓe teskima caggal nde wittoji mbaɗa koko wiyete démence koko wiyete chute koko wiyete sommeil continu koko wiyete ina wayno gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa koko nandi hen woni ha joni ɗoygol ngol alda e dartade jomumen neɗɗo jooɗo ha ɓooya yana walla no haala ko ganduɗa neɗɗo fof ne andi kaɗo haala rewani lawol annam kello hoore ni woni ko ganduɗa ina teska e mawɓe ɓe ganduɗa ko rafaɓe rafi covid 19 wini noon ko docteur Seydina Limamou Mahdi Diagne kanko noon ko gériatre manam ko dillowo ha joni e rafiji mawɓe ko médecin chef centre médico social toon to IPRES o holliti noon ɗum ɗo de woni ko ganduɗa ina teska e mawɓeɓe yo mawɓeɓe balle e to aide ha joni psychologique so tawi jomumen ina dafa balle haqqillaji ɗi deƴƴe sen ƴeewi ha joni ndeɗo jande men taw ñalawma janggo o so tawi hajaka ma Dakar lamorgo leydi Sénégal wulno fewi holko jogori ɗum wulnude witeɓe ñolanka doyna walla arliñu bokk ɓeɗo foof ko goomuji ɗi ganduɗa ko candalindi ko dariɓe mbi jaɓata yogo e gueɗe ina mbaɗe e nder leydi Sénégal ko filñittotoɓe e kala saaha kamɓe de ɓe mbaɗi autorisation demande d' autorisation namnade yamirore gam wadde seppo e ñalawma aljuma janggo caggal juulal tisbar on demande préfet mo Dakar wi ko jaɓani ɗum ɗon ɓe mbi hakkude hoodere e ragñere noon ko haɗataɓe seppude ɓe jiyani ɗum kamɓe de koɓe seppoɓe e ñalawma janggo o eɗen gandi no hewno waade so tawi ɗum yamirako so jomumen ceppi les forces de l'ordre dadiɓe police nationale ha e gendarmerie ne kewi toon nawede e saaha kadi mo ganduɗa rassemblement ji ne kaɗa woni dente e ko nandi hen ɗum non noon ko janggo jogori wonde yo Allah faaba kono tan ko woni yeeso kam daɗani e hitere tawa udditen jande wonde jande groupe Futur Média woni l'observateur arti hande ko e dossier hunde nde ganduɗa ko ɗum haqiqu noon e nder leydi men Sénégal koko wiyete fuite de cerveau yimɓeɓe ganduɗa ene cohlino e université ji men ha tengte université Cheikh Anta Diop mo Dakar tawi ko ɗo jomumen kebla
jehi jokkoy jangde ɓeydoy gandal e leyɗele caggal leydi ɓen ɗon de hollitama kayen hewɓe mabɓe hande caggal nde jangi toon ha goni yimɓe mawɓe agrégé en gartani ɗo e nder leydi ndi gollade tawi kay gartal mabɓe ma wat nan nafoore en feewi noon leydi ndi ina jeeya ɓen ɗon professeur Souleymane Bachir Diagne on eɗen gandi wi limteteɗo et les 100 penseurs les plus influents du monde ɓe ganduɗa koɓe gande mumen koola haaloɓe jaaɓe ɓe miijoji mumen keptina yimɓe temedere ɓurɓe heptinede e windere nde ko hen o jeeya kanko professeur Souleymane Bachir Diagne ene jeeya hen e natal ngal ha joni e jii Felwine Sarr walla Mamadou Diouf ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe mawɓe joomen gande kono noon hélas leydi meɗen Sénégal naftorakiɓe nde tawno kamɓe kala noon ina wayno ɓe gollata ko toon to caggal leydi ɗum noon ina foti kadi wattede haqqille hana feewi udditen jayde enquête hannde on jii arti ko ɓe mbi ina wayno drame écologique dossier mo ganduɗa ko kulɓiniɗo enquête ko wittude waɗata e loskude eɓe jeehi koto nokku biteɗo jogo ko wuuro tawtenga e nder région mo Thiès toon eɗen gandi entreprise mawɗo ina toon ina wiye GECO jaafoɗon GECO ko kamɓe mbaɗat ko wiyete exploitation zircon koko sohla no feewi ko e ngalluji ɓurɗe hande sadde e windere nde leydi Sénégal ina jogui ɗon ɗo hakkude Mboro ha ɗon ɗo gonɗon wuuro wiyetego jogo ko ɗon tigui ne wayno ɗum woni guila e hitande 2013 oɗo entreprise e boni toon gollo kono ko jayde nde wi ko hande jayde enquête woni 2013 fada hande ko wiyete étude d'impact environnemental woni ƴeewe ɗeɗo golle holko ɗe mbawi jibinande yimɓeɓe hol batte ɗe mbawi jogade e gurdam mumen beela na waɗan yimɓeɓe nafoore beela ma waɗanɓe gartam e ko nandi hen ɗum foof waɗinoma kono étude o ha hande holliraka wiyaka étude impact environnemental o neni tawama ko ɗum ɗo woni ko moƴƴi hen ko ɗum ɗo woni ko boni hen ko ɗum ɗo waɗɗi entreprise o ɗum ha hande yiyaka holɗo caɗele keedi bel koto laamu to bel yimɓeɓe ka en jeebi han jeyani ɗum ko wayno wonde foof haralleɓe ɓe ina gandi ko woni hen donc yo kumpiti yimɓeɓe ɓe mbi noon 2018 hitande wotere nde on entreprise mo mbiɗen biteɗo GECO ƴetti toon ko ɓuuri 93 ujunere tonnes e on ɗon zircon eɗen gandi ɗum ɗon famɗani ina hiise e 61 milliard pawɗi 606 million e koppareji meɗen CFA 61 milliard pawɗi ɓe keeɓi ɗum toon e hitande wotere 2018 holko ɓe keeɓi 2019 holko ɓe jogori heɓde 2020 ɗum ɗo ko namne ɗe ganduɗa so tawi jaborɗo ina ƴeewe yo ƴeewoy to batte laamu to e on saaha noon jogo e ko taari ɗum guurɗe ngala ndiyam laaɓɗam eau potable ngala courant pollution sonore dilli autoji poussiére no moɗe jamma e ñalawma ko ɗum woni ina wayno koɓe dañata hen kamɓe ɓe ganduɗa ko hoɗɓe toon ton on ɗo nokku biteɗo jogo kamɓe de ina wayno eɓe eeri laamu ngu nde ƴewattoto ɗum ɗon no feewi watte kadi haqqille hana feewi ko wona ɗum ko en udditat jayde wonde nde ganduɗa ko le quotidien jande le quotidien arti hannde koye sondage mbiyen ɓeeto tawi noon koko yowti e crise casamançaise ɓe mbi crise Casamance diwan banggue worgo leydi Sénégal ina herodiri e leydi Gambie ne herodiri e leydi Guinée Bissau toon to ganduɗa ɓe dokki konngol ɓesguji ɗi la parole aux populations ɗiɗo ɓesguji kalɗi suɓaɓe ɓe nogas e jeeɗiɗo e kala temedere won 27% ɓe mbi laamu leydi Sénégal ɓuuri hewde eko waɗata ko masalaha négocier état de maslahodirde e witeɓe global en dilloɓe e fedde witende MFDC mouvement des forces démocratiques de la Casamance e ɓen namnaɓe kadi sappo e jeeɗiɗo e kala temedere nde ƴettuɗa e mabɓe mbi so tawi ko haalde Allah intervention armée leydi Sénégal woni toon o usti toon caɗele kewɗe jangoji battenoɗi butikaji pusuteɗe wargoji e kala saaha ɓeɗo jaggue guufe anda ko holto goni ɗum fof so Allah ustima no feewi e kono o watti toon arde ko faade hande kono noon ɓe mbi kadi beele wona manque de considération wasde hormade yimɓeɓe nde tawno nokku o yama taw wona jumtuɗo e to batte ngaalu ina peesa ko teddi e ha joni faggudu leydi Sénégal beele wona ɗum ɗon woni sababu oɗo crise gonɗo toon to Casamance ko dossier mo ganduɗa on jii e hella tati jande le quotidien eɓe jaajni hen no feewi cohloni hen ko laaɓi ina wawi uddidde nden ɗon jayde sen ƴeewi banggue ñamaga épreuve anticipée de philosophie baɗa noon ñalama hanki ha joni koye jande le quotidien gonɗen toon to lycée mo Galoya kamɓe musidɓe men janiyankoɓe de ɓe mbi sukaɓe ɗiɗo rewɓe mbaɗani bac tawi haɗɗumen wadde bac ko joomen galleji mumen ɗum ɗon noon holko saabi
eɓe jaajima hen e hella nayyi ndeɗo jani nde ganduɗa ko jayde le quotidien goɗɗum ko hewani yeyde musidɓe tedduɓe e nder jandi le quotidien appel à candidature ngam imam almami juma ina suuɓe holto almami juma suɓete ha wiye yo waɗe concours dattodiral ƴeewe kala hen ɓurɗo ina wayna forde ɓurɗo hattande foof suuɓe ina wayno won on imam on yi koto weeli gara e nder helle ɗiɗi jandi le quotidien kamɓe de caggal nde ɓe jooɗi lebbi capanɗe tati mbiyen duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom ɗi gandanɗa hoorema grande mosquée mo weeli gara ala almami juma saabi ɗum ko poɗodiral pooɗe ndure goto fof ko min foti ardade kaari foti wonde nayiba kaari foti wonde noddinowo e ko nandi hen nde yano artuno sukaɓe wuuro ngo e mawɓe hiilifaɓe ɓe mbi woni gonga ko woni mbaɗen appel à candidature onon foɗodiroɓe ɓe foof e goɗɗo jiɗɗo wonde imam foof gaare concours waɗe dattodiral yuɓɓine e gandal diine l'islam ha e ko wiyete enquête de moralité ƴeewe neɗɗo fof ko hankima ɗo ndewɗa ko mbaɗɗa ko yimɓeɓe no ƴeewiratma hiite rendu ngo ƴeewe holi e maɓɓe noon ɓurɗo handude e wonde almami juma musidɓe tedduɓe ɗum nde woni ko gandanɗa hoorema ina teska toon to ganduɗa woni weeli gara ten udditi jandi libération men taw emin garti e Sonatel la crise cachée ɓe mbi noon ɗiɗo dumunnaji kala noon Sonatel woni Orange kamɓe de koye caɗele mawɗi no fewi ɓe goni nde tawno noon ɓe mbaɗi enquête e wittoji résultat ji ɗi woodi ko gartirɗi ko mbi bawal mabɓe e coppal mabɓe e ngaalu mabɓe ina usti no fewi e ɗiɗo dumunnaji kala chiffre d'affaires mabɓe e to wiyete eko wiyete segment voix wondude SMS mobile ɗum ko noddoɓe ha e neldoɓe ɓatakkeji woni message uji ɗum de no usti no fewi e kala temedere jeeɗiɗi woni 7% ko hono noon kay segment international noddoɓe caggal leydi ɓe ɗum ni kadi ne usti nogas e nayyi e kala temedere nde ƴettuɗa woni 24%. ɗum noon ko hunde nde ganduɗa eɗen gandi jaajaɓe leyduɓi e an ɓe hewɓe kam natti wadde crédit appel uji WhatsApp mbaɗata ha tengte caggal leydi yama taw kayni ɗum ina jaa e ko ganduɗa ko ɗum usti on ɗon chiffre d'affaires mabɓe e mayre lewru mars ha joni jandi libération nde no holliti en wonde client eɓe Orange woni abonné ji mabɓe no usti ha no fewi ina waɗi chuté ɗum noon hunde nde ganduɗa yama taw ɗeɗo balɗe ko ɗum saabi forfait ji kese ɓe gaddi ha caɗele gonɗe hakkude mabɓe e ARTP biɗo yoɓe dutto e pellital ngal ɓe ƴetti ɓe mbi ko loppet ɓe nanantaki ɗum kamɓe Orange holko jogori wonde janggo mabɓe ko wayno wonde foof kam ma laaɓ mbeɗa andi e ɗeɗo balɗe udditen jani gandiri nde quotidien national Le Soleil arti hande ko e dossier koko ganduɗa ina heewi teskede e sahaji e rendoji meɗen un drame social ko tubaki wiyata refus de paternité daña cukalel tawi wona e lawol ko e ferguitere jiknaɗo on gorko o baɗɗo ɗum o ina jogui coppal e yiyande diine l'islam darade wi min noon mi wona bamugel ɗo cukalel wona haalam ko haala imam Ahmadou Mokhtar Kanté oɗo kanko de o wi ko paama ɓiɗɗo dañaɗo e nder e ko wona dewgal manam on de diine l'islam waɗɗinani e dow muɗum jiknaɗo gorko o babiraɗo yo jaab wiide ko kañum tigui woni bamo so welama ne wawi jabde kono so salimne kayni diine l'islam felani hen on ɗon heddi noon wona diine l'islam ina yamiri yo jomum wat ɗum ko domaine goɗɗo kono salade nde walla jabde wiyeede sa firti tan par force ko an foti heɓtinde mbiyaka min o wi ɗum diine l'islam waɗɗinani ɗum donc e hay gorko goto ko ɗum woni hande ko jayde Le Soleil finiri e hella muɗum adana ko wona ɗum ko en gasnirata e jaydi coftal ɓalli nde woni quotidien stade hande arti e kawral ngal ganduɗa dogui hanki kikiɗa hanki hakkude Paris Saint-Germain dolo France wondude Atlanta Bergame kawral ngal ganduɗa hanki mbe sikki yiɓɓi football waɓe no Dendam Amadou Moussa an en fof keeɓi hen weltare ne fewi nde tawno retournement de dernière minute ina wayno minute e nder kawral ngal kono yi ha hojomaji ɗi gaari e gasde 90e minute Paris Saint-Germain taw ina loggino gotel ɗum ko guila e fuɗɗode kawral ngal wonno jomumen jofti donc mbaɗi égalisé fawtani hojomaji ɗiɗi e nder temps additionnel tawi kawral ngal no jogori gasde ɓe marki aussi but goɗɗo saabi woni 2-1 saabi noon jande stade wi duuɓi nogas e joyyi ɓe mbayri yaade e on carré d'as woni demi final Ligue des champions hikku noon Allah waɗi Idrissa Gana Gueye ko toon fettata
e wondiɓe mum Neymar Kylian Mbappé kamɓe kala ina wayno hikka ɓe dañi on ɗon fartaŋe kono kay oɗo biteɗo Choupo-Moting ko kanko wonno héros hanki match o nde tawno ko passeur décisif ko baɗɗo passe mo ganduɗa addi but maɓɓe gadana kamɓe Paris Saint-Germain woni égalisation ko kanko kadi marki but ɗiɗaɓo o saabi jani nde wi kanko de ko baɗɗetenoɗo critiqué no fewi e ɗiɗo dumunnaji komo ganduɗa omo feleteno e to batte ko fadino e makko ko e karallagal fuko koyngel o addani kono mbe sikki kan haala foti waylade hanki nde tawno hanki kanko woni artisan mbiyen mbo Allah walli ha golli kono kay natogol Kylian Mbappé mo ganduɗa hewɓe cikkitinomo woto fettude beele ma fettu walla ala nde tawno koye gagnade wonno ɗum noon o fetti hanki nde o naati deuxiéme mi-temps kawral ngal wayli no fewi woni noon hunde nde ganduɗa ko weltare mawde donc musidɓe tedduɓe ko ɗo kaddaten e ko ganduɗa hoorema ko woni revue des titres men revue de la presse ɗo e Pindi TV ko ɗum woni hannde komin gaddanno on jettama no fewi on jarama en jetti dennagal ina wayno haralleɓe men to caméra to ko Ndeye Fatouma Sali wonno toon réalisation Alimatou Dia toon to rédaction en jettiɓe kamɓe kala ina wayno e kuuɓal on ñagama yaafuki kala ko wiñi ina wayno e haala he fandare nde ko fewdudi ɗum noon aadi meɗen ko aljuma janggo so hawre welede jomiraɗo ɗo e nden yo jaam jogomi jogo moon yo jaam ñallu wuuro e ladde